Ramadhan ndi mwezi umodzi uli wosankhidwa pa miyezi yonse, muli zokoma mu Ramadhan, tiyeni. To Jami woni? Mo yalti. Anni Jami mo wano hayri ka. Ko woni mi wolata fus ha warta ɗo e nouvelle wo nouvelle. So hayri ke ɗo o hayri ke ko hayroyi. O ardira ni ma ɓaɗi ni o yaadu ko ɗiɗi. So na o yaadi o ardora. Na haylagol o yehi de mo yalti. Amin ngal walla ne lan min kiiseje ɗe. Aɗo ŋulɓi. Subhanallah. Ah, mama. Jami, honto yehuɗa? Nene hala yettuno jindo. Jami, Allah hayloto rek, a wallata lan. Nene, on de baben kadi ko ɗum wolata, onon kadi wolon ɗum ɗo welata lan. Honto yehuɗa? Nene yono ko gore ɓamɓe, mama, nouvelle, nouvelle. Quelle nouvelle? Oh, mama, ɓe o, ɓe yila sumaye no. Janngo ɓe nde. Alhamdulillah, rabbil alamin. Honnu, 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 nene wowla, honnu, lewru. Hey, tawa woni mo, soli mo. Sumaya hunduko pay ko ɗum no wowle. Sumaya hunduko pay ko. Andi ka, ɗon andi. Andi wala ni mo yacco hayla ko ka. Sumaya hunduko pay ko honnu. On selay mo. Honnu. Si mo nani Sumaya. Jooɗi ya, fiya. Sale o ya fiya Allah. Sumaya ɗo ari, mi haala noon ɗum. Onon e ñaamugol mo, ñaama mo, teɗɗa. Ɓaawo arti. Jaga ɓaawo arti. Andu gasi. Si mi nani ɗo e Sumaya hunduko ma, mi piya ma, mi Ah, on piya men ha. Tana jarana mo mo. Sumaya. An ɗo a horata ɗo. An ɗo a horata ɗo. An a horata ɗo. O horata ɗo. Acce yandi. Sumaya no lutti lebbi tati. Awa, jooɗe ɗo no lebbi tati, on hoora e ɗo. Sumaya, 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 Sumaya. Ha mi nana ɗon Sumaya e hunduko ko. Mi ngal. Mi nana ɗon Sumaya e hunduko mo, on andi. Awa, warema. Mi ngal ɗe mon dey. Ara noon walla ala defude. Ramadhan ni mwezi umodzi uliwosankhidwa. Ummu! Na? Ari wallitoɗaa lan ɗo defugol ngol. Annda wawi noddude goɗɗo. Yaani, dérange lan, so hari fuɗɗike ɗaanaade, annda wawi noddude goɗɗo. Ummu, ko mi nodde ma, juste ko ya wallan defugol ngol ɗo, mi sellani ni. Walla bawno? Waltoɗaa lan defugol ngol, mi sella. Nanaali moƴƴa goy, mi walla ma defugol. Subhanallah. Fen mi waɗi ma defugol, ko zone? Mo andi hay imam o innino ɗo nane, ko ye wallindir. Ay dare ni oti état mo wonno wayi ni, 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 mi sella fota, mi faala walla lan, ara defana en fi Allah. Kono état ma wayi, ko faalɗa wadde kon fof ina wadde, a faami? Na ko imam o wowli kon, ko min ko, ko mi faala wadde kon mi watta, a faami? Wona kamɓe defata, si ɓe innilay mi walla def ko sinno faala mi walla ma def ko, par ce que ko min andi, ko plaisir am mi watta ɗon, wona ko goɗɗo haali, ko mi haalama hunde wotere nana. Andi faaleji ma ɗi fof ɗo wadde. Andi an hande a meeɗa lan innude ɓay hande mi sella walla ɓay hande ko min heccuma mi hokkima turan o. A meeɗi wadde ɗum. Ɗum kono ɗum ala hakkunde men mi sikkuno. Mi haalane noon, jooni noon ko an on, ko an programme tan fof. Si ɗa wowno lan okkude tour, si hewti hande min kadi mi waɗante no faaleji ma ɗi. Ko sago an enen ɗiɗo e welde no ɓura fof ummo accu. Min ngari koy ko ɗum mi faala. Kono noon ko a watta kon e temmere ma, woto waɗu ɗum e temmere hande, mi jaɓantama ɗum. Ummu na ɗum faalaɗa, si ɗa faalno ɗum, si mi wolanino ma jaɓay ko mi wolama ko, mais ala jaɓude ko mi wonma haalande ko. Kono nawɗa? Mais mi sella. Ko ɗum e nawnaade, nawɗa. Andi ɗa reeni état ngon no way noon ummu. Siko. Min si tawi woni ɗa reedi, min miɗo loppa e ɗum. Reeduje mo jibinta o ko nawnaare reedu. A faami ka? Mi anndiniima ɗum ɗon noon. Kono sonko toon, nene, ñande o ñande o ɗon sonka ko galle ɗo. Ko ɗum waɗi? Kadi wona min bowango, mi sella woni miɗo nodde mo sali. Ɗo, onon woni jannuɓe ɓen. Yewteɓe, si ɓe tawi ɓe wata waɗde, après onon waɗa on ɓuri ko gayni toon kon. Yandi mi jeeyi, taw wonɗo e sonko ñande o ñande, tanti onon kadi acce, nani? Taw wonɗo e sonko ñande o ñande, kawtal ngal kadi hara hino jento en ɓenna ko ɓiɓɓe ɗum mani. Dabaka de. Allah, Allah, mi faami. En tout cas, min on ko mi haali ko mi firtaani. A faami ka? Siɗa nawni, kon ko nawnima mi annda. Reedu ma no jooɗi, a innay, a innay wuurɗo hakke. Haa o pagoy, parce que ma hay tuur jani hiɗa birgolude. Mi ronku faamude. Mi yejjiti ko honno mi arani. Joni ella ala yahu to, grave. Ko min no ya walla ngaccu ɗon. Mi continue golle an, nden mi golla, nani? Albarka, jikku ma on noon a yaada e mum jiwo. Ramadan ni mwezi umodzi uliosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan, tiyeni. La ilaha illallah. Allah no wula. Allah ya rentilan Allah. Hey, yewto wona. Acci fen koɗa. Onon, hakkunde mon Yalla, ko onon ni wona ko ndiyam ni? Eh? Kono mi sulmi. On sulmi? Mi sulmi. Tawi kadi ko mi sulmoto ko mettuma. A tawa e namde. Hakkunde mon Yalla, onon fii mon no jaatini mi. Jooni noon pay ko men ko yiya ɗum ɗo. Ko enen, ko e men ɓe ɗo a yiide si ɓe hoora, mi haali, haa mi yalti hoore, mi haali, haa mi yalti hoore. Allah waɗi noon, en heɓaali pay kon, ko mbo yiyata sina am. Kawruɗen kadi, eyi, Allah eyi, habbe, habbe. Goɗɗo wonaa goɗɗo suudoto ko Allah. Abbala mi waaji ma wonde wotere. Onon no waawi waajaade goɗɗo on. Abbala mi walla ma wonde wotere, a ɓay jaɓata waaji am. Moodi ma. Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Marhaba, ya Ramadan. Ramadan ni mwezi umodzi uliosankhidwa pa myezi yonse. Muli zokoma mu Ramadan.